leyɗele funnaange Afrique e leyɗele hakkundere ngam batu maɓɓe ɓe cuuri ton konnguli wonde yo hare nde darto kadi ɓe mbi yo aéroport Goma uddit. Aɗen gandi kam Goma jooɗi ton ko M23 banggue goɗɗo président Tshisekedi yo joodde ɓe kongoleji woni M23 o yewtude mabɓe o wasa wiide ko to ɓe jeeya o wasa wiide ko ga ɓe jeeya. Rwanda jogui leydi mum kanko jogui leydi makko yo toppire leydi makko o golla leydi makko. Si ƴeewi réunion wango leyɗele funnague Afrique wiyetego SADC en gandi Afrique Sud ko hen jeeya en gandi Malawi ko hen jeeya e ɓeɗo soldreɓe mumen mbarama toon kadi banggue goɗɗo o en gandi kadi Mozambique ko hen jeeya kala to tournoɗa jiitaɗo ko soldereɓe Rwanda ɓen gaari ɗo hen paabo Mozambique e wat boniyankoɓeɓe min gandi ɓe kam cutta konnguli ene mbaɗa sanctionné Rwanda. o de si basi o darimande moƴƴi kono noon pour haalde ha famodire so tawi ko hakkude président Congo tan e M23 kaldi tarno heddi saabu fulɓe ko mbiyata ko neɗɗo ko ma yaɓɓa ɗo tiiɗi nderondo ko teddi M23 koko woni caggal mabɓe ko gon caggal o tiiɗi ɗum woni holi on woni Paul Kagame ko on haaldete ɗum noon wona kamɓe e Congo tan ko Afrique foof to rendude haalda e makko ɗum noon sowona kanko haalda M23 si haali wi accine ɓe gaccani par ce que gaccowo si accani kamɓe ɓe gaccata par ce que kamɓe ne wawi goɗɗum wo hayso ɓe joguino doole maɓɓe ɗe ɓeydanaɗe ɓuuri doole koye mumen nde ɓe joguinoɗe donc noon ko ɓeydanaɓe doole ko ɓuuri jogade doole ko on haaldete ha beele wawa newade. hare Congo e goomu leyɗele keɗɗe funnaange nodduɗe dartingol hare nde e gudditgol aéroport Goma e nokkuli uddanoɗi ko miijo moƴƴo ha ala ko nandi so heɓama ɗum tan woni ko foti waɗede waɗi noon ɗiɗo hareeli ɗi ala fof ko ɗi nafi jogui tan koko ɗi bonni e kono tan noon leyɗele funnaange ɗe ngala konngol bawgol dartinde hono ɗum ɗo kadi ndeɗo hare wona joni nde fuɗɗi hare nde ko nde ɓoyde no feewi miɗo sikki tan M23 en ɓeɗo ɗo ɓe dañi ɗo polgo ha ɓe jottiɗo dartinde ɓe jaygol tan taɓe keɓani ko ɓe jiiɗi ko ɗum newaki.